walde ruunde mali de horejo mum woni allah jara de horejo mudum woni allah jara ana teddiniri on fuf nde don walde ana wadi noddande so allah holli en tati lewru septembre 2023 do centre olympe bananka bugu bangel lumengel e be ngidi e be ngeli bi mali fuf bawdo warde hawrude hen tinno no wawi wande fu wara hawra e gal don kawrital gadowal centre olympe bananka bugu wakati 10h sabe teddengal mudum dun sabe so be bi neddo fu kedo de bangal daba tinno wara hawra hen wara nana ko halete e ko hollete jindo hemde hen faamu ana waawi noddude telephone limoro mabbe anni tiagal a wadi ende katif mali doni plus 223 77 68 49 19 77 68 49 19 worejo o ana teddiniri on fuf tinno don garon kawren hen fa tawe dun laato hono no yidaano yottini en o do kibaru burasi e musa kase yo allah hokku en yide tati lewru septembre 2023 bismillah modon wakati sappo yamde non fe goto yidaaka heddo ciagal haaji ni walde ruune mali ana darni bangal dabaaji